min ngari kay ko jolnoɓe bismillah ngare e convent nen min ngari ɗo gurel Oumar Ly ɗo otoji ɗi nan padi min banggue rewto machallah cawlidire tan mbaɗe saison tan hakkille ɗum ndeysan ɓe nan dogane jabbo ndeysan Ada jam-jam kan. Ayo ya ya ayo ya ya ayo ya ya. Idan biya alhamdulillahi rabbil alamin. Wana ya goto jabbiɗen ko rendo men fof ko rendo demgal Pulaar fof e rendo julɓe kala. Jinno yiidema ko adi hannde waynal Allah wonno kono hannde watti face à face fonde fof fotirno bisimillama jaƴƴirama mbiɗa bisimilla ma e galle aɗa joni suudu ma e yadinma fof eɓe calminma eɓe daara jamma hunde fof noon jogui no fuɗɗori Alhaji Djiby Dia dari ɗo e oɗo Oumar Fondu Mayram joom galle o galleji kucciti galleji gonɗi galle Djiby Dia nani galle Oumar Fondu Mayram nani hande noon Allah hoddiri ya ar e fondu garata Djiby Dia ɗo mbaɗɗa to galle makko ɗo galle Allah makko ɗo woora o galle julɓe o galle dewraɗo Allah jokkiraɗo enɗam o galle mo uddaka waɗa hen rawano seyandu wiya kala garɗo yo ngadɗu kala garɗo ko udditana galle o yo nat o wiyata sago noon so tawi Djiby Pédel dañi koɗo o kanko dañi koɗo oy koɗo o kamɓe nandat ɗo oy ɗum ɗo ko hirani de oy so Djiby waɗi gaari oɗan jawdi o sawnide Djiby oy Djiby teltata makko ɗo a noon ko galle Ousmane Mamadou Demba Boubou woni ceerno o on woni diɗo ndi wadde haalde gonga ami gongaji ɗe keddi gasani yo neɗɗo reeno ɗum ala ko nafata e dara joni noon caggal ko kalannoɗo e radio on kono wela kalɗo welata keɗiɗo kanko de sinno mbiɗa jogino WhatsApp makko min de so mbiɗa jogino numéro makko min de so wonaɗo somi noddimi heɓata ɗumno de wonaɗo wiɗaɗo dawɗam men o kam ko haali ɗo ko ɗum kam wona gonga ɗum joni noon caggal jomum nani kalannoɗo kadi wi wona gandu kalannoɗo kadi irrima wi wona gandu kono noon ene yiɗi leñol mum ha kala ko wawi firde e kasiyel
jarani ɗum renndede joni noon ko haalanno ko ene waɗi heen ko sikki omo ɗamini walla mbo miiji nde cippunoɓe ko kaarimi joni kam kanko woni kala heen ko neɗɗo laaɓanoka kala heen ko wonano gonga kala heen ko neɗɗo sikkuno wona gonga kala heen ko neɗɗo ɗaminino wona gonga joni kam on boni waɗen ɗo namde e jaabuuji seeɗa Allah noon ina waawi cagge mbasa hawru mbason yejjidde kanko kam o heewani andude namnal somo andima o haal so anda o anda o dartoya ganda o yiilo ganda ko namdiɗa ko so aw yiito o nedduma kadi wonanambo gandal kadi o haala ɗum e radio ɗum noon o wi o yettina ɗum hade waktu o yonde ɗum tan wonno jaafoɗon ko noon affaire seero e affaire koyɗe e keeseji musoje woni heewɓe goy to ko tudde dadorde tan koye less ene muusa wonen goy to ko feewa seero ko ɓuri heewde ɓuri seero ko ɓuri heewde addi ɗum koko ñaameten ko ko ñaameten ko no ñaamreten ni en cellata kala mo sansani ko ñaamata kala mo sansani ko ñaamata ko o sertata e seero so o sertata e seero o sertata e rafi kafe mburu subaka law kafe e mburu subaka law biskit beetare maaro yaboy midi macaron jamma ɗum ɗo fof hay hunde hen ala ko sabdanta ala ko hay hen hunde ala ko kaake reedu naftortude haydara ɗum noon sa yiɗi yaade dow wuro waɗata ko bordode woɗade jooɗi sa otti yalsa sa ɗacci toon ɗo ɗum jooɗiɗo wonata koye ñawde ɗum woni seero ko kolla jiboni hémorroïde hayɗo ɗum jooɗiɗo kanjum ko ɗum posone ɗo ɗum jooɗiɗo wona tango e ñawde janngo subaka kadi mbaɗano daña kadi bordode watta hen gotel yalta joyi keddo kawo ɗon wona koye ñawde ayi ɗum noon ko gañƴen ko ɗum woni ko ɓandu sohli woni haakoji ɗi salatuji ɗi ene wonde kala tan dal ko faati e haako kala ko faati e haako on damuji ɗi kaake reedu ɓuri yiɗde ɗum no so tawi en dañata ɗum eɗen ñiɓi tan e hande ko wiyete hamsa eɗen ñiɓi tan ko wiyete hamsa vermicel macaron mburu biscuit ɗum ñawni en ɗum ñawni en joni noon Allah rokki en so tawi aɗa yiɗi duumade ɗum ɗo tawi aɗa yiɗi duumade ɗum ɗo d'accord addoy haa ko ñeɓedayi lawƴa ɗum ha laaɓa liira e ɓuuɓi una ɗum ha daña conndi tawde pinɗa fof kadi hitte hen kuddu kafe kewɗo mbaɗa e kosam walla e ndiyam gulɗam jara wona haa ko won koye ñeɓedayi sa fri ko ñamɗa ko ay ɗum waɗi taare ɗe eɗen gandi ko rewɓe puudorton wiye mañak ko ɗum koɓe guitti ɗum koye taare on posone gonɗo e taare on woni amoñak Demba Ba salminama wimo Rama Demba Yam salminima mi juurimama leftere ma hande woni ɗon yen fof a nadde Mauritanie saka e nder Fondu mi weltanimama noon no feewi e ɓamdede ma gila ko ɓooyi gila Alassane Yayane e ara e duuɓi sappo e joyyi naati Amérique ñalawma o yetti Amérique o ko kalɗum ɗo koko ñalawma hanki o haalani o yinde o yetti Amérique darɗamo mbiɗamo yi jaman koyɗe famille ko Alassane Yaya a naati aljanna aduna Amérique woni aljanna aduna
o wuddiri frigo o wiyoɗo frigo ko an sarsana hay goto namdono wittirta walla no wuddirta o rutti o addoye jawdi juuladi ha ɓendoyi Alassane Yaya Alassane monama wima ko ɗo woni aljanna aduna ndiɗo jawdi ko han jeeɗima e goto haren ɗay min oɗo Rama Demba kalɗo way ɗo ɗiɗo duuɓi 5 walla 6 kala ɗo cuggallo mbaganaji awoye ɓaleji addi eñi a noddi kam téléphone mbiɗa peesanam guejje neldana kam fof onon filmoɓe ɗo yoɗo jooɗi on gaddi hakkude mbagna e Agnam pasite ko 150 walla teɓere nelta kokka jaggoto o 100 mbiyanoma nami guejjam ɗi kala nde woni nelde mboɗo jogui ujunnaje 4 sabunde ko memmi guejje ɗe e jungal hen mboɗo jogui ujunere moto nawode fondu o moto meeɗa nawde 100 tan mbaɗa mi totta ko toon no tellinanam ɗa en rastata hoore foote mi Rama Demba noon haɓata e ma ɗo kadi jooɗimi koye salma rewɓe ma e galle ma e sukaɓe ma e takkeyam kala ko aduna juuti ma mbende guite jiidi min jooɗo ɗo miinema kadi yo Allah jaɓanin kadi no jiɗirnoɗani eno jiɗirɗani ko noon tan mbaɗirta a salminama a juurama a galtanama kala ɗe ɗiɗina ɓerde ma ɗe ɗiɗaɗani hen salmini wondiɓe ma yo Allah ya barka teddugal ma gasi yettima hay sa hirsani jawdi hay somin jaran ɗon nde min beltima gati teddugal ngal timmi gila min natani ɗo mbiɗa min jiimi Alassane Yaya nanni Alassane Yaya ko jamma hanke de galla may to kono somi tinino Alassane Yaya wawa e nder fondu noon wona gam fondu noon hande ko ɓiɓɓe yimmo meɗo ɗum ko onon gada yiyede kono fondu fof hande ko ɓiɓɓe yimmo fabbude dañama ɗo gandal dañama ɗo barke dañama ɗo jawdi dañama ɗo geddu nana galle amen beyi ko geddu fatimi kam o rokki ko gota wondi ko laɓurede ko jontata gota ba wonti ko geddu oɗo wakkati hikka mi anda ko kirsimi en dandi fof ha joni sen nana geddam den ko ɗo puɗɗimi dañde geddu beyi koye fayimi on mbiyama Seydou Ba en onon galle fof calminama on juurama yo Allah yetton moƴƴere wona haaldanki kono waɗo e galle Moussa Ba etani haalani somi ƴettino joni joni nedda mi jogo ye waɗɗami naati galle makko mboɗo mi salmi ko joni machallah kadi fondunaɓe fof jaara fondunaɓe fof jaara ɓe teddiniɓe joni jimire jaɓɓore tan président kono neɗɗo tan jahowo haaju mi meeɗa yiiɓe noddi tan min to gonjani Sénégal ni kono hanki kala ceemeɗe mo tawɗa no daari ɗum timmini ɗo fof ne darenaɗe ɗum tan tagi min beltima e fondu min beltanima andaɓe ɓe gila wonɓe caggal leydi ɓe hay wonɓe wiye ko Seydou Ba wonɗo ko bandiraɓe wonɗo ko sehilaaɓe wonɗo ko yiɗɓe wonɗo ko yaadi ko yiɗɓesima koko kaw oɗo ko kaw mumgo bonde de aysa Samba Keɓe Ousmane Samba Keɓe noon mata suwa arde o tan Amati Dia Sow bolinaji alhaji o ɗo ɗo natma wattu ɗo yan tan sabal nan oɗo jiɗi oɗo Amadou Daoud Sam mbiyamo Seydou Dia o ƴa ko miñigo ko keyniko Hassane Diobé o miñigo ko keyniko oɓe gandi ɓe ɗon nanditto yama taw jiiɗi sinno ko saba taw en keñaki kono na haji ɗum fof noon jarata e gandi atal ko haji Allah ɓettude kabire ɗon holliya ɗum noon ala sabu ɗen ɗo seeɗa kala ko koɗen haalde ko waɗe ɗo fonno waɗede ko so tawi Allah yewi ɗum fof ma lañir ɗo ma galle makko no feewi sabu ni ko weltare ko yettere Allah ko min nanditino maaji ha gara min jiima ɗum ko weltare neɗɗo moƴƴo haqiqatan so joguima compte makko 1 milliard on wona on neɗɗo moƴƴo haqiqatan so joguima ɗum jogui ko foti wadde min de ko waɗini kam min ala fof ko waɗina mi wawa haalde ɗum billahi wallahi o kitani min oɗo konko adi min janggo mbejjal ha banni konko adi to soɗande ɓe waɗi 250 000 o haɗani ɗon de waddi kam e yimɓe liggo o haɗani ɗo kala ko manqueɗa noon kam a tiltal joni e pam ɗum gowɗa ya abde dotta kaari tan de barke rasulullah mihmad ko ɓuuri hen accammi continue moƴƴere moƴƴere haala jimmi koɓe moƴƴa neɗɗo hay sa ko haala moƴƴere makko wona kanko min mbalani ɓuuri ɓe jama ñembude makko kono ñembe makko tan gandal ngal ñembe makko ganduɗa woni jikko oɗo ko Allah waɗi ɗum ɗon e kala goto e moon oɗo jiɗemo tan gatton hen jiɗemo kadi jikko nde wonnoɓe jikko heɗɗa suno o haali ɗum o wi ceerno wiyete ko jikko hay galle oɗo fulɗum hoore ma sa are galle sa yiiɗi andude ko kewe galle o heɗe sukaɓe
jotan deja ko da sukabe so ne galo ko datto bi gondo sukabe kalto ngoni ko don yimma dole ba man kala tawda sukabe galle abe man bada dentini o daro ga habe badda manam jon mam ciutuma ko dum yido kala jida galle non tawda sukabe ko no bi amade ala kulli hal ko wiidira ndaysan yo Allah wadanen barke min beltimo non no fewi ko min jiido en ko weli min tamin min kam ko min a fotum yaani ko jimdo en min ay kundu mi meeda yiddumi aduna min walla fondu mi meeda yiddumi aduna ɗum non koye barke makko ko gardinome makko mi nimsitani sinno ko sagam o sinno ko sago makko kala ɗo mbarmi kala to ganduɗa o ari ɗon tawa ko ɗon mbalan taw ko ɗon o walata joni noon oyi joni noon oɗo guittumi ɗum ko Dakar oyi oɗo o itti ɗum ko Dakar goɗɗo ɓiyam goɗɗo nani ɓeɗo goto fof ummi koye golle mum oyi kala mo jiiɗa ɗo acci ko golle mum ari joni noon oyi joni noon ko jinmi wiide tan o yiɗi wiide ko woni ko wonno objectif aɓe nadde radio ko oyi ko wonno objectif makko e nadde radio o ko holko mbawmi nafde oyi holko wawi nafde windere nde holko mbawmi humpidde on oyi holko wawi humpidde en holko mbawmi safrude on holko wawi safrirde en e holko mbawmi alɗinde on oyi holko wawi wadde ha yimɓe ngal ko kalanme ndema ko oyi ko haalate ndema ko koko banni jiimi oyi ko waɗi o yii ha pari mbagna naftori oyi mbananaɗo fof naftori jinmi yo fundu naftoro o yiɗi noon yo funduna fof yo jooke naftoro oyi yo jooke naftoro yo ferala oyi naftoro yo ferlo kañumne naftoro yo rufi awdi naftoro oyi yo rufi awde kañumne naftoro